الرجيم شرنا أوي بابو كدمل السيام كورك وصوم رمضان هورد لو رمضان فريدة كو فريلا من غندودا يثبت مو إن تبتر بكمال تمود شعبان يا وأفامي دي ستبي يا وتميتا لني بل لشابانتات حيث لورو ياك أن كانت وات دي مهورد أو والا برو يتي والا يدي هي على أفامي دي أدلين هل فابي ديدو بنجي للهلالي درد لورندو ستبي nin hillifabe dido be bi be jiliwu waddi may men hor dan gandi aw walla jama'atin walla dental gal ganduda mustafidatin afami de piltingal dental hankande sukabe mawd rawbe warbe fo ini gondi hen nun dube be nun dani fo nani hen i be do fo kay pendata kambe fo so be jihi ladde be garti men be bi be jiliwu en jabata nan gandi wakazali ko ko non fil fidri so tawi taj gungul ari kadi non ne kadi so tawi dental bangal ni wi yi lewru kadi en tajat tan afami de wo yusabbu yubayitu ina walda asiyama korkaka fi awwalihi ar wande mudum afami walla famani korka ma walde ar wande mumde tay walda sallatade walaysa alayhi albayatu fi baqiyatihi wadda ke ma wiide nyana fofran ada walda hande kum koro jankum koro ala nyande lewru ndu dawini nani lewru yahan ngani da an ka koro lewru ndu o do anne goto ni yonma afami walla famani wo yutimmu siyama korka ni fudde ni timmine so tawi umrama gila nyalawm ila lili ha nangi muta wa min as-sunnati ni jaa'i sunnaje nalad ta'jilu yawnudu al-fidri tajgulngol so tawi tan ana nga muti ayna muti jawno da taja wa ta'khiru suhuri ina yida kada famine jaa'i sunna annabi nemdude kejjede ha heddo hankande salatu seeda won sa kadi kejjoda afami walla famani wa haythu sabata ash-shahr don do lewru ndu tabiti wonde darima qabla al-fajr ko adi fajrin seko in wajaba sawm hankandi de korko waddima wa illam yathbut tawi tabitan illa ba'da al-fajr so wana tagan fajr seki on saha wajaba al-imsak wadde maran ko jogitaade so tawi an hedde katere jammen anani lewru yama yi hankandi walde korko so tawi no ma jure da salatu gartuda han bida min ndi min nani be bima be nani lewru yama an hankan nyalawmo ka joboyo dum kono a jeggitu nyalawmo ka horat dum afami walla famani wala budda tigi tigi min gada idharika alyawm ne nyobata on nyalawma wanniyatu anniyo qabla thubuti ash-shahri afami de anniyade anni ko adinde lewru ndu ina daro i dum don de badilatun on anni ko bond do do goddo ara mbiya anniyade hore lewru kor do do anni ko bond hatta law nawahis no anniyima qabla ru'yati ko adinde umi lewrundo dum do kadi summa asbah uweti lam yaakulu anyaman wala lam yashrubu yarani summa rifsita bajjana lahu fi'anima anna dhalika alyawma odo nyalawma kay min ramadan o jaa ko e korka lam yujizihi on anni kam yonanimu o ya jangona wa wonde korka no wa wa zawonde korka o ya min kam so woni korka so wana korka mi felliti dem mi dawri korka afami wala famani weti de 10h wiande kay lewri yama hanki nokku mani tan o wi'e min kam mi malam bayde ma haccido no ko mi nyama ani yaran odon anni de yonatam afami walla famani o yimsiku o mo jogito anil akli ga nyamde de washurbe ga yarde fihi odon nyalawmo holko tagata dum di hormati shahri sabu hurum lewrundu way ak di ho yobe nyalawmo wala yusamu gande horataki yawmu shakki nyalawmo cikkitado li hutade bihi ha o hebinde o hoobinde min ramadana koy kor ko jeya min cikkiti hande koy kor walla hande wana kor tan min kor dum horataki din way juzi ina dagi siyamu hu horde nyalawmo mo cikkitado litta dawu taw ko gattanol ana de hewno horde aljuma walla de hewno horde altine hawri hen ko nyalawmo cikkitado a horori dum dum don de ina sel wan nazari walla ka takkunodo takkandema ande so kaari arti walla so Allah hokki mo duddu gorko ada horana dum ada takki hunde ila sara fa so tawi dum hawri e nyalawmo cikkitado ana da horo odon nyalawmo korda dum pur humno takkere mande wa yastahabbu inayda an imsaku jogitaade inde fi awwalihi arwanna nyalawma deta hakka ganna so ha yimbe be jenene arru yata jigol gol so tawi kadi afamide biyama enen de hanki en bali eden choono lewru en jiyani kono den cekki ande na wawa wonde korka sen pini ba sen yawde nyamde ha kedde rajoji yewn salatu lewriya so tawi lewriyam taw kam afamide enen en nyaman haydara ay so nyalawmo ko jobo to den taw en kuncani hurum lewru ndu kam so tawi non nyalawmo yaaka 10h yoni on sa
kan kan dimbe kacito yon afama Allah faman ciarum fa inna tafa an nahar so tawi nyalawmo yi ha bamtim dijere ne ko nandi en walam tada har feñani ru'yatuhu afami di yede lewrunde afami afdara nason kan dimbe be taja kon andude wala yufdiru tajatan man zara'ahu kayun on mo ganduda ina jalli mum ture tuddo tan afami korka on de tajata dum tajan dum illa so wana afami walla famani an yu alije nde o lochoto ko rujahu jaltugol mudum fali irgada on saha ina wadde makko yebdude so tay kanko nanni hunuko makko jungo makko der hunuko makko ha jungo hebi taka dem demde jonnan afami de o locho tuti dum kam ko jobo nyalawmo allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim.